Yafo Galle, Amadi Yafo Galle, pamɗinaaɗo e jeese miño men, sabu baasal e hoduna. Min Amadi Yafo Galle, pamɗinaaɗo e jeese miño men. Koy hanani, hanani fotani wonde. Samba, du courage. Et aussi, ka gorko. Bon, aduna noon ko ni tan. Neɗɗo jooni jooni pina, ndawra funnaange, walla njiɗa dawrude toon, Allah wima ko hirnaange. Jaari. Et aussi, ko heɓma ɗo ko, jombani hay gooto. Parce que ko neɗɗo wayi noon. Tagode aduna hay dara, dara, dara jombani neɗɗo. Geɗel ɗimmel ngel, ko so tawi neɗɗo yani, walla a fergitima a yani, wota ƴeew to janɗa to, ƴeew to pergitiɗa to, ko ɗum woni laawol. Joni joni noon, jawdi aduna funtuma, walla wannuma ka yiɗa, nawma ɗa anda, wannuma ka teyani, ko cheyɗade. Et aussi, ɗiɗi neɗɗo foti renade aduna muɗum, kala ko mbawɗa wonde, tawi ka gorko. Reno debbo, reno kalis. Peut-être ko hakkille cukagu nanngunuma. Aɗa naata e ɗiɗo guutoji, aɗa naata e ɗeɗo gasɗe, a yejjitaki. Mais nak, aduna ko noon tan. Mais nak, t'inquiète pas. Min Hammadi, ko mi mawne. E iwata ko mi mawne ha ila yawmi din. Ƴiƴam ɗam ko ngotam. Changeta jamais. Te billahi, wallahi wal kitabi. Kala ɗo mbawma mi heɗande ma, mi heɗande ɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah. Alhamdulillahi. Seeɗa mo jogimi o, mami rende ma. A dañci a problème ila yawmi din. Samba, sa dañi problème, mi daña problème noon. Et aussi, sa dañi problème famille o daña problème noon. Wawi min haydara mi yejjitako ko yawti. Te mi yiɗa haaldude hen ni bon. Samba, ko tinno mbiyanmami. Wattu hakkille noon e hoore ma. Won ko yawti, woto hetton. Won ko woodi, won ko mbaɗɗa, won ko waɗi, won ko keɓi. Woto artu hankadi e genol ma. Aduna noon ko mere quoi. Et aussi aduna ko balɗe tati, mon frère. Ko hanki no mbimami ni, hanki koye mawɓe meɗen yaadi. On saaha en ganda ni ko woodi. Wawi hande ko enen. Gollen, jonnen jamanu men, parce que janngo en ganda ko addata ko ɓiɓɓe men tawoyta. Mon frère, tukki to ƴeewami. A yi aduna, ha? Aduna ko ni tan. Way ko heddi ko, a ala problème. Kala ko manque ma noon, haalanam, namdomi. Ko an jeeyi ko jeeymi, ko jiimi e ko jiimmi ko enen ndendi. Parce que enen ndendi nena goto, enen ndendi baba goto. Ko wona ɗum ko place uji am ɗi ɗi jogimi. Inchallahu Rabbi, kala no jogirɗa yidde e liggade hen, ar liggo hen, ko enen ndendi ko andi, ko jeeymi ko ko min jeeyi. Mi yiɗa noon hay dara, dara neɗɗo jogo changement ji. A faami? T'as bien compris? Ɗum tan mi sohlani goɗɗum. Merci beaucoup. Cika mo jooɗo ɗo hen, gacce ɓole. Samba. Samba. Eba Samba. Ono selli. Aɗan kalantuma, min mbaɗa mi yaha galleji. To mbaɗa? Galle amen. Maro kay ha nga, cikkanoo mi kaɗo haala ummima hen ko ɓooyi. Bagage ma o jiɗɗa yaade. Njaha goppira min goto ɗo. Mi ummo hen ko ɓooyi. A sella. Ummo hen ko ɓooyi. An, gajaaɗo gonɗa walla? Min mbaɗa jooɗo e galle he, aɓe mbiya ham mi anna joom galle ma ko Hol gujjo. Joom galle ma ko gujjo? Joom, ala, an aɗa anndi joom galle ma wona gujjo. An aɗa anndi min mi wona gujjo. Mi annda, ala ko wondimi heen, ala ko anndini mi heen. A faami? Nganndantumaa ko ya ummo nawta ham. Wo ila mi ƴettoya taxi mi yaha haajam. A nani kam de? Jooni so mi faami, ko mi mettiraama. Situation change bangam. An koye dogde ɗo pamen min gooto. Oho, ayi Samba, haala ka juutini ɗum, raɓɓiɗini ɗum. Ayi gacce daɓɓe ɓuri gacce juutɗe. Galla men paami. Mi waawa jooɗaade e galle he. Ngola ko ɗo joɗɗen min e ma, mbiɗa nenam ko baadoola. An woni baadoola. So yiɗi. An tan woni baadoola an. So yiɗi, so yiɗi mbiya kam ko mi baadoola. Wonda joom galle ma situation taw ɗum dogaɗo oppo ɗum e situation kañum gooto. Kala mbinoɗo mi ni wallahi mi yeddat. Billahi kala mbinoɗo mi an, mami wone situation doga han wasa yeƴade mi yima an, an betti kam. Samba, woto waram haala. Ayi, ala ko mbawɗa wiide ɗo henna ha. Ala ko mbawɗa haalande mi ɗo ha. Ko woni an betti kam? Min ma no mbaɗuɗen e teddungal ngal mbaɗanmami. E ko mbaɗanmami, mbaɗanmi famille ma an. Yamani hannde so woni problème ko onon pawi ɗum. E teddungal ngal mbaɗanmami, an yahata ɗo pawi min gooto. Sira. No ɗum weeɓat. O moftita ɗum. Sira! Sira! Yota busara. Min jiɗa hoynude. Ɗo tolnimi ɗo hannde yimɓe fof gila ne ndaara min. Ngoppami oɗo situation mo ngonmi. A suusa ɗum. Sira ka gosaɗam. Ka gosaɗo. An ngoppami oɗo situation min to ngonmi ɗo hannde. Cikaɗam so mi ko an gooto jeeya. Aɗa toon. O coow woni. Qu'est-ce qu'il y a? Min ko mi prépare ɗo yaltude ni, min e Mali. Mi annda ko qu'est-ce qu'il y a, ko kewi, ko woni? Non, woni to pa, woni baadoola. A wosama. Ko kewi yo. Jooni kulluɗa kam mawle an. Sira. Samba, ko woni? Gila subaka o ko haɓɓi bagage mo tiiɗi, Hammadi wi ko yaha. Mais usudani ma de ka ko. Sira, ko woni? Woni ko mi wawa finde ɗo mboɗo huccita e oɗo. Gandanɗa aduna Allah fof andi ko gujjo, ko ƴettowo. Ka haala ko woni? Ko ma ko gujjo? Accu ɗi ɗon haalaaji wayi. O ko kalɗa ko. On alano dari yeeso, hello e hakkille ko. Heɗo ko kalɗa ko. Ka gorko a wona debbo. Samba, arrête toi aussi. Ko baadoola. Sira. O holli kam hoore mum. Sira, Sira, aɗa waawi jogdaade problème e joom galle ma, gonon nder ndeglon problème on taw hay gooto tinaani. Tu as vu? Oppi ɗi. Oppi ɗum ɗo. A faami kala mo ko debbo jogii ɗum, ko debbo jogiiɗo hakkille. Mais faut, non, attends, toi aussi, arrête, a yahaani, a yahaani, to paɗa, to paɗa. Subhanallah, ko woni kadi? Galle mo ngannduɗaa ko coow jamma, ko woni? Holko woni? Hammadi, ko woni? Ko woni, Samba? Ko woni? Ha? Nene, oɗo gila subaka ko haɓɓi bagage mum. Problème heɓata joom galle ma mbiyaɗo oppa ɗum kañum gooto aɗa yaa. Inchallah. Wine yaa ɗum, on oppidami ɗon fay galle yummunen. To fay. Oɗo galle yummunen. To fay. Sira, an to paɗa? Holto paɗa? To ngummimi ɗo ko toon paami. To nena men toon duttittomi. Mi wawa jooɗaade e galle he mboɗo huccita e oɗo henna oɗo gujjo. Sira. Sira, debbo muñat. Debbo muñat. Saɗa yiɗi ko dañde ko moƴƴa, muñat. Hay so wona ɗum an ka cowiɗo, ala woƴa hoore ma. Woƴa hoore ma ha jippina e dow jam. Min ko ɗum ñagantumami. An, an kay Sira nenam. An kay sowi, e. Min meeɗa sowaade. A sowaaki? Mi sowaaki de. Allahu akbar. Sowaade kam wona min. Oɗo ko ɓoccoonde, ko ɗaalde. Bonde. An holno joom suudu ma wiyata ko reedu? Addanaani ma écho, addanaani ma ordonnance, hay batte. Mbiyon ko reedu, te hay visite gooto mi meeɗa yaltude galle o, mboɗo wayno on pour yaade visite. Mbiyon ko mi reedu. Mi meeɗa wonde reedu. Sira sowaaki? Mi sowaaki. Sira, min de tasi yaakaare. Yo tas. So tawi ko min tan, a jogorani nande maama. Ha? Oɗo jogorani nande baaba. On nani? Tasi yaakaare. Mboɗo yaha haajam to ngoppon valise am, mi wawa haala hew ko. On nani kam de. Ngoppe valise am, mbaɗa yaha haajam. Woppo yaha, woppo yaha. Non, mais attends, yo ar jooɗo kam. Woppo yaha, o wari yimɓe, woppo yaha, woppo yaha, o wari yimɓe, woppo yaha. Woppo yaha, o wari yimɓe. Woppo yaha, e bas. Yo yaha, yo yaha, wari yimɓe. Ɓe riiwama golle. Ko tasi yaakaare. Moussa Niang. Samba haɗe waɗa. Samba Keco Bondo. Samba mo sansata jikku. Kala mbeɗa fay. O ko Djiby Dieng. Gorko ko Kanel. Aja, borom Kante yaa ngi nii. O Cheikh Kante. O ko Cheikh Kante, borom beñe bi. Lu mu soowul. Joom beñe o. Mooy borom beñe bi de. Aja, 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 kii nag, Sall, Sall. O borom Dahin. Man maay borom Samba. Man maay borom Samba. Non, borom Hamadi, jabar Hamadi. Jabar ma. O ko Cheikh Sall. Acca, acca, aggal. O ko Seck Sarr, ah. Seck Sarr, merci beaucoup pour la supervision. Ah, merci. Do warata Abdoul Aziz. Merci. Bindkat bi, windiyanke o, le grand scénariste. Le grand scénariste. Le réalisateur. Le réalisateur, o wiyetee ko Cheikh Asnia. Ah ouais, ah ouais. Asnia on ɗo, borom Teŋŋeej. Borom Rio. Merci beaucoup. Des na. Ar gaay, ar gaay. Maymuna. Ñëw, voilà, ɗo, kii la ñuy mujjee. Yu man yéen de, yaa jom fela, Maymuna Ar. Kii mooy Maymuna Ar Darou. Elle a joué Kodda. Kodda, Kodda. Kodda, eyi. La Benjamin. Racky. Sira. Racky, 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 Racky yaltu gaay. Sira, Sira. Racky al gaay. Eh, ñëwal ci, ñëwal fii, ñëwal fii, ñëwal fii, ñëwal fii. Ah. Voilà. Gise. Eh, ça c'est Gise Mabo. Gise Mabo. Gorko mo Boy Nadi. Eh, mention spéciale, hein. Hamadi. Hamadi. Eh, Samba. Ñoo bokk ndey ak baay, mais guerre bi jeexul. Guerre bi jeex. Acca, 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 acca. Kii mooy Sira. Ah, ar gaay. Kii mooy Sira. Sira. Debbo mo jinmi kono ko jamfanke. O woni Sira la jamfanke. Oppi kam yehi laawol mum, kono garaawol wiiri wiiri, Ali Fall. Jaari ndaari. Wiiri wiiri, jaari ndaari. Ay, après, clap de fin, mention spéciale. Sali. À la reine mère. Sali. Elle a joué un rôle. Debbo jontaaɗo. Ménagé ko effort pour la réussite de ce projet. Tawi benn yoon. Vraiment, vraiment. Man maay Kodda. Vraiment. Elle a été toujours lucide, toujours présente, toujours disponible. Ndeysaan. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, eɗen njaarnoo mo, eɗen njettana mo Allah no feewi, no feewi, no feewi, seydi Dia. Walla, j'avais pas deuxième saison. Machallah, machallah. Mention spéciale e mooɗon. Ndeysaan. Mi alaa njoɓdi mon. Onon wonɓe ɗo ɓe fof noon. Ndeysaan. Gila Allah waddi en faade jooni. Kala ɗo noddimi on, ko nootiiɓe. Kala ɗo umminmi on, ngummoɗon. Ndeysaan. Sans condition. Ndeysaan. Alaa ko ngumminanmi jamais ko ngannduɗaa ko oɗon cofna ɗum walla ko oɗon pamɗina ɗum. Ndeysaan. Kala ko mbaɗmi gaajaade mbaɗton e goonga. Mi alaa njoɓdi mooɗon, onon wonɓe ɗo ɓe. Ndeysaan, ndeysaan. Hannde kadi alhamdulillahi rabbil alamina, Allah en ɓeyditoriima. En ɓeyditoriima Abdoul Aziz. Eey. Ah? Ɓeydiima équipe o, en ɓeyditoriima Asnia. Cheikh Sarr. Cheikh Sarr, Cheikh Sarr, Cheikh Sarr. En ɓeydiima Cheikh Kanté. Cheikh Kanté. Sama taalibe, mbokk taalibe. Ko so wani moƴƴaali. Oɗo Jibi wonɓe ɗe yo. Donc, ɗum wona huunde weeɓnde. Eɗen ñaagi Allah oɗo équipe yo yaaru yeeso. Équipe aji men njaaranno yeeso kala sahaa. Min mi alaa njoɓdi mooɗon. Kadi Allah walli men puɗɗiɗen koye lewru koorko, e lewru anndu malaandu ndu, kala ko duwaaɗo Allah ne jaabo. Ya Allah jokku oɗo projet, inchallah. Min mi alaa njoɓdi. Amin, amin. Allah jaaraama, on jaaraama. Et maintenant, tu sais, Ok, comme léegi affaire bi jeex na.